So, aku mooɗon, on njaɓɓaama. Today we are going to talk on time and season. Carel, ko wattu, ko wakkati, hannde, jahaango, keenya, hecci keenya, gaɗa, ko faɗɗi jahaango, yontoore nde'e, yontoore ƴaɓɓiinde, yontoore waraynde, nyaamdu subaka ko njewaari kooƴe, nyaamdu nyalawma, nyaamdu hiraande, carel, wattu, wattu gulol ko wattu gulɗum, wattu feewol, ndunngu, ceeɗu, siwtaare, nyalnde danyeeki ko nyalnde danyngol, hitaande, lewru, yontoore, nyalnde, awa ko wakkati, minti, sekon, jooni, minti 15, minti 30, minti 45, njamndi. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.